Yes? Yeah, madam. Lan no nganda no ka pudi lambire. Don't tell Jala no? Ay. Woi, why yes? Wari ayim. Halio? Kule de ari. Kule halio? Kule goto likoto do. O ari. Tew addi valise uji. Bima mi wari o addi valise aji bima. Tawon? Mondo o mom. Wonko meedi do. Garno no liggo hikki ngol do addi ko valise aji mum. Bima mi non so toy ka goppomo do kalna kam mi anda. Mbiɗa to woni bima mona do mona suudu Fatima ay bébé Aïssatou Koso eyyi joni woppiri noon wona omona dow oto bonnanam kanko mbiɗa sikki so Allah walli kam joni hami gayni mami noddumo taw Aïssatou ko seltinani te kanko valide noon dasirno natini maw dasirno yalto luɓorami galle wala haal way min kay somi wima noon yobru ñamade no mbatta de ala mbimi a jaaɓi walla a jaɓani mbimami ɗum enen hen ha wela an kay yo ɓerde ma lelo dara mi ara mi defat ma ataya ala an joni awa fondude sukar awa fondude lamɗam an joni fo ma koko ɓurti andi opo ma ataya ɗaɗam de ko ɓuuɓi koko ɓuuɓi kono atayo kay mi yafima e wadde moƴƴi mbaɗa mi jokko dow dasa gona e ngabbude beele mi rewe caggal ma wiyay Kalisa joni de haali Allah artirima galle ngam on ko ñimi haalande gila ala rewe wona suugol ala ko yumma haalnade ala no yumma woyrani min noon haade komi gorko sinno ko sagam sinno ko sago wonno an hurtoyta ko gorko tawon kono haali debbo ɓe har ko galle gorko mum a yii gorko a rewe muɗum rewe ma oɗon jindiri yumma ala no wayrani sabu yumma o haali no Yaasin wayi kono wona ɗum waɗata dewgal wona ɗum ittata dewgal min mi yiɗi tan wonde yande rewde ko jiɗɗa ka mbiyam kala ko jiɗɗa mbiɗa yiɗi kono oɗo ñalawma kay bettani amin ganduno tan a yahan tan ha mboɓoɗa e ɓalal garta joni noon haade Allah artiri mi anda hon ko miijiɗa e ngal ɗo dewgal joni e holno gartirɗa e holko woni ɓernde ma eyi ko ɗum ko kalanoɗa gila aɗan tan neddo ma ƴeewa ɗum ha ganda piggal kam jarani kono on tiiɗi koye ko ɗum tiiɗi koye ha ɓurti on nanata kadi sa piggal hatta dewgal ko gonga ni yoɗani hen mais ɓernde makko metti wonko fima a fanno muñji haade a rewi hen aduna fof daari a rewi hen sa fiyama toon joni tan arti wiyete ko nde ka yiɗande walla ko jiɗgol nobbo wonno aɗa wawno muñji kono ɗum fof e wawde hen noon jooɗo bisimilla galle nden ko galle ma ko ɗon gonɗuɗa aɗa andi galle o min mi fada ha jinnaɓe makko ngal no min kaldu kadi kaaliɗo il faut min kalda so Allah jaaɓi inchallah ɗum wiya hande mum yaha
ma joni on beltima on dañi ko jinna ɗum wala yalti galle ɗe wona on beltima joni an to le yalti galle non yalti galle on jaltinimo galle ko min yaltinimo galle ma wona an wona bawam wona min mais an e bawam fof décision uji ɗum ko on jagguɗon cono yalti galle ɗe joni ɗum an bamma wi ro wonɗo yoya joni min ko gattiranta kam ka ɗum haala ma yaltugo mi woni yoɗani yoɗani haydara ma an haalanta min ko yuude ko yoɗani ha ko hattamo yetto bamma wi o yawoyi joni holko gartirta kan haala an so yi yolla wajjanti an mbaɗa wonko jiiliɗa e jagol makko hol probléme ma hen an probléme o fof woni ko welani kam ko metti 100% mama action woni yoɗade mama jattina neɗɗo galle anandi kalantuma mi wonaki de gonmi ko wañi mbiɗa fewno ɗum jalta powal so tawi ne hemma ɗon an wonko woni ɗon han mbiɗa sikki so tawi noon wonko hemma ɗon rewe makko gasi ala ko woni hen on mbaɗi ko mbaɗɗon ko kay mimi guiƴe ala ɗo mbima mamadou guiƴe ala ɗo jalta boon mbaɗa fewno wañam anani so tawi noon an ɗum ɗon no woni hakkille ma ya ko yeehi ko ene hemma ɗon walla wonko woni ɗon yaltu ndewa hen ma jaram mettinde minima kay jetoɓe tan ala ɗum ko yewtere comme guiƴe ay ko walla yew ko hen ko noon poɗɗa hen eyyi ɓeta haaju ma moƴƴi an koye arama sa rama ɗay koy walla ko samba kowo ngel ene gareɗa min mi halnonoma rek ayyo ummoɗon merte fokkit min kam mine gane oɓiɗo koye boni koye o ko heeɓi ɗum o noon mami ƴewto ɗum neɗɗo no wayni so yeehi yo yaa yo Allah waccaji yejjide makko e jam hol haala muɗum hol fof haala mum tan min komi yiyani way jaw an yo haala malani Bon, Khalidou, il paraît que conteneur uji ɗiɗi ɗi ngari hanki ene heddi conteneur goto wajiɓe kam mbi ko après demain arata so Allah jaaɓi mais bamma nag wi pour le moment yomi wiɓe eɗen cohli plus puisque magasin ji keddiɗi ko jiɗɗo charge ɗum bon mi anda noon Khalidou ah Khalidou an ko kalam go fof wadde a heɗakimi ya min nananima hakkilam bon ala ɗo quoi ko kalanoɗa mbimi conteneur uji tati mo bamma wino yo wat commande ɗi il paraît que ɗiɗi ɗi ngari hanki ɗina port ɓe mbi kam goto noon ma ar d'ici demain walla après demain mais caggal mum bamma wi kam omo yiiɗi magasin ji goɗɗi ɗi ɗi mbaɗe renforcé donc je sais pas so tawi en mbaɗat maintenir contenant o walla en mbaɗat avenant walla soit en mbattat contrat goɗɗo mi anda noon holno yarata puisque mi yiiɗa ƴettude hen hay décision goto taw mi ɓamdanema ok ta bien fait joni babam ko wi hen kam bamma o wi ko pour le moment omo sohli plus 3 conteneur o wonno commandé mais o wi ko jiɗɗo wadde renforcé magasin ji keddiɗi gonɗi e nder banlieue o donc noon mi anda so tawi en mbattat contrat goɗɗo walla en goppat continent continent mbaɗen avenant no jarani wadde contrat goɗɗo tawde eɗen joktino e mabɓe contrat koɓe partenaire uji ɓoyɗi joni mbaɗnen ɓe avenant e nder contrat he tawde oɗo marché ɓe kalano ɗum hen law e contrat he joni mbaɗen e contrat he avenant goɗɗo tan contrat o jokka continue tawde babam ko yiiɗi plus comme ça ɗum ɓurata men wadde arrangé mbaɗnen ɓe ɗum tan ok bon Khalidou so ɗum ɓenni mi yimo aɗa waɗi absenté trop c'est pas ko woni probléme ma quoi parce que haqqille ma ala ɗo guinnani ha joni yaha probléme ou bien c'est pas walla ko sohnajo gonɗa e miijade ko madame tan walla momon géré so géré ala probléme ah quelque soit alpha a tinna ɓerde ma ko ganda ka gorko quoi inchallah jeewi donc ko aduna tan foof ma gas quoi inchallah on gartira haqqille ma aussi bon ñoƴƴa ɓerde ma kadi ganda c'est la vie quoi
et après on passe d'autres choses quoi. C'est ça l'essentiel. Merci tonton. Ok joni ko hen wonde fof a ƴeewat toppitɗen hankadi alhaali o. Ok wawi yawde hen jaltinan ɗum. Comme d'habitude. Parce que mboɗo jogui copain goto wiyete ko Bartes o yi cette fois ci omo sohli conteneur goto mi anda so tawi noon pa o ala mo haaldi après quoi pour on sent que jagga hen kadi quoi. Non mi sikkani par ce que bawam kam ko wi hen ko ni leeri kala ko mbaɗami tan yomi yewtidema déjà joni haalde makko mais son mbaɗi contrat o haadema wadde signé walla no wona bawam addumi ƴeewa ha paare kono mami haalde hen e bawo d'abord ɓuuri sirdata. Ok ala problème kala ko mbaɗa wiyata hen fof mom addu ha e ma so ƴeewa donc après mbaɗen ɗum valide quoi gartira hakkille ma inchallah et puis merci mi yi no ballirta kam e affaire aji kono nde weeɓani kam mais vraiment mi weltima ɗam ko noon sa yira tinno tan sa yira inchallah tinno tan. ittani haydara te ɗum wawa safrude haydara allah no ɗo gasi allah tan wayi a nottako men yumma wimi a ñaman a yara dembe tan ɗo wayi ɗum ko jari hen mais onon cikkuɗon wonde ko normal kaalidu gil min mbadde ha joni o waɗani hay effort noddudemi walla o ara ƴewde kam. mais ça ne veut pas dire que o yiidama de walla mo yejjitma gacce ne wawi nangudema salmo andi gorko no wayi ni kadi anen mbaɗɗa ko yooɗani te kadi welani jima yumum joom galle ma wiyama ko assistant ko borona ɗum mom feewani alay sago woni hen waro waati c'est vrai ko haali ko no ɓurti ɗum no ɓurti saabu yimɓe fof no gandi no yumma ko wayi te probléme o yimɓe fof no gandi no wani ni sa refti hen kadi bagano ko ɗum gultindo kadi kono an est ce que a noddimo kadi siya olon noddu sabu min noddata kaalidu so arani ha ɗo yafni kam min mi jogorani noddudemo. artir haggille hoorema bojji ɗi ha jara cafrata mbaɗa komin mbima ko noddama téléphone au moins ƴeewa holno wawata waade fof mbaɗon ha moƴƴe tan nenam sibi allah bojji ɗi nafata dewgal comme belam e metti e ko wawi wadde foof on dewdi to juuti ko heewi yimɓe fof ne ganda hakkude mon no wano ni o acci dame foof o ari demal galle ma waɗimo demande mariage o waɗanta o hay hitande hande o pata ko mbatta ko saabu allah noddumo allah yiɗimo ha joni mbiyata yani no wuyirta ni inchallah jiwma tu l'aime pas a yiɗama Si je l'aime, je ne vais pas l'appeler. pourquoi Dignité mo kan kam mi noddo parce que kanko toni kam. ɗum kam woni mariage mom ko toñangue to tan woni hen par ce que hasi halti gale bamma yi aɗa soyama an kan noon paama ko muñal tan wawi foof o muñani cuurki heɓata ƴulɓe est ce que kon salma en kaldata e kaaliɗo an kali min kam sinno ko sagam no waddugo mo téléphone o haalde mum min jaharon min kalde makko min ƴewtowo mo arɗo ɗon trouvé terrain d'entente ko ɓuuri Non la nay ko temo. joni noon merci woro way ɗiki allah woto woni min sibi allah Allah ko moƴƴo o kurko woni e nder o galle ala ko waɗi walla ko haali needi mum e ladabu mum wawi haɗani tan ɓe mbi o wonata ɗo min nde mi anda ko woni wayi somi daari ɗum tan ɓannam nduut fof miñat miɗa yiɗi ngel cuklel te Allah takki yero kam ina foti resde ɗum de ina foti oui c'est possible même ko ni Yasin waɗi ɗo ha o huminoye Zara ni kadi ɓe mbaɗata kadi heɓe puusa ɗum kadi naata kadi e goɗɗum o kurkam miɗo wodi mum yakar ina ne'i de aso ko jañi ɗum de jaña moƴƴa kam a pourquoi pas gorko kay no wawi jañde hay ha rewɓe nayo ha rewɓe nayo
ko mawnam lelima dow ɓe lelo les ɓe gokkani jam joni ɓeni pijo ɓeni jala ɓeni jelna heɓe ñumodira ɓe ƴetti mawniguel am ɓe pawi ɗum to way ha joni wuuri siko rufani D'accord, moi je vais ça avec Jamina. Ok, merci beaucoup. Mawana joli de Rian non puoi fare il telefono. non ko ñaata yeesato tay burgam accata woni woyat woni woyat Ko waya? ɗum nanndi ɗum fof ko falɗo yaade sénégal accirama soni ko falɗo yaade To woni? ɗum woni sabi ɗum jogi sanni tawi hon halta Am jolo kam biɗo ɓe aka. Injum yo ko woni kadi acca? Rama hanki mi ɗanaki ha Allah weeti hanki boɗo waali hoƴude koyɗe min tana jomiraɗo gandi ɓe hanki koyum ko huule ene yaltina ene doga e beddaji no waya ala ɗo hucci ala ɗo fay A haali fof ko koyɗol. Ne ɗum ko koyɗa fof ko ɗum woni gonga. Rama min koyɗen puntata ham min kala ko koyɗumi somi fini mi fawde hen yitere te guila subaka mboɗem laddo huule e whatsapp mum ƴettani mi anda huule ne wuuri mi anda huule ko hombari Neɗɗo ko mbattuɗa haqqille ma fof tan ko ɗum arata e koyɗol ma. An artir haqqille ma o tuule ngel nana e jam. Ɗum ɗo ko koyɗol tan ko an wi noon ko koyɗol. Rama koyɗen puntata ham te koyɗe meeɗa funtude kala ko koyɗum somi fini mi fawde hen yitere Joni amen no mbatten. A ɓaftam jabden il faut yaade GPO mi addoya ko karim nuudi hanko. Sen ƴettoyi ɗum gimoɗen ɗon ndewen banque mi waɗa retré jam ɗi après kadi yehen coodi hen tew gadden juɗen ina anduma ko ɗum tan jiɗɗa artir haqqille ma o siwi Allah hakkillam yeehi de hakkillam yeehi ha laaɓi eyi yimmo jehen sen garti min ɓuri yewtidde hen ɓacca tan mi jooɗo Rama tan jehen nannene softande jehen tan jehen mbiɗa anduma jehen coodi hen tew Allah seedi mi softande an jehen yonde tan bojji tan Pisinoɓe lawƴa pisinoɓe lawƴa e wona nani nen a yii de wona an yiiri yitere ma an yiiri yitere ma ko jahowo tan o jotta neɗɗo mo ganduɗa noon ñallinta wallinta on mbiya ko min garɗa wallude est ce que ɗum ɗon c'est logique ballal kay yo taw aɗa jooƴe sara neɗɗo ha sa yi o adda ɗo c'est parce que min goto e galle o yewtani kono mi yiyatamo yitere sakomo yewtan sakomo wallama e galle jeynam arrête kadi an ɗum ko jaam an 5 to ɓi jenano an aɗa mala hoƴen hoorema neɗɗo jogota ko haaju yaha haaju mum est ce que o ala haaju to yahata yo jooɗa tan so waɗi ko foti wadde ko ha pari kay omo jogui droit yaade haajuji makko walla mbaɗa ko baɗɗo ni ko baɗɗo an nene pourquoi min somi haaldema ta waɗa défendre Coumba han an kay joni way kono Coumba e Tidiane jibinɗa jibinani mi ko noon jiiruɗa ɗum holi min holi Coumba han kalanmami tan koko nafanma e ko lawƴa to mburu ma
Jeynaba wattu hakkille e hoore ma ay noppi malade fudat koye hoore malade an ñande fof komi baddo répété ñande fof jamma e ñalawma han woto ndaram min kalantumami tan koko nafanma mi meeɗa haalandema ko nafatama kala ko kalanmami sa rewi hen ɓooyi judde a yita résultat toppumo so jogui haaju o yaaha so arti o waɗa ko foti wadde ko wona somi tawinomo ɗo ni mi jojjinamo mi yewtude e makko saabu onon fof min renndinimon jibini min kala ko takke tijjani min jibini no jibinirmi tijjani ni noon jibinirmi miñum tijjani kono baadi mi tawanimo ɗo saha haadade goto ne wawi mi arta ɗo min kay no wayno jibinani mi ni nene eyyi so yiɗi kamɓe jibinɗa so yiɗi eyyi wadde moƴƴi eyyi so yiɗi mi yeehi min haade hirde ni tan ko ɗo katta ɗo kaɗanmi kay eyyi mi yeehi on tampo ɗo tan bala so wiyama tan elle tan oɗo koko ɗikki tijjan tan e ko tijjantiji a ɗum kadi ma ƴewtede la ilaha illallah wallahi man da baro joɗat min de mi naji sukaɓe tokos hay goto wawa wiide min gami haaltani mi deƴƴat tan yo arɗo o luɓora min guila e law minen oɗa ɗumen mbaɗi jaam saka bone kam ganda fof kam emin gandi ɗum Bagga noddi kam jooɗo nduɗo lewru no foti balle ligguiɗa e lewru he mino gogo lewru no suwama e tawde min kam miɗa andi lewru ndu suwama e no foti kaldun ɗen lewru ujunnaje jeetati na ujunnaje jeetati kaldun ɗen joni noon lewru ndu mayani taw ujunnaje ma jeetati nen ƴetta bagage ma jaaha guila e law mi sohla noon explication ujunnaje jeetati kaldun en lewru ndu mayani ujunnaje ma jeetati nene ƴetta bagage ma jaaha guila e law tawa gottinani gorko men holko mbanmi saha mbiɗa yalta gallo mi nanani holko mbanmi saha mbiɗa yalta gallo a anda ko mbaɗɗa anda ƴeew aɗa huule ko mbaɗɗa yo ka waɗani guila hewɓe tinani ƴettu bagaseje ma tan luɓɓora men minen hande hade janggo minen amin mbawi defande koyamen Zara ne wawi defde min ko am ko haalaka a faami hay Aissa toksel hoore no wawi defde mata ko janggo yo tan kalis ma nani luɓɓora men guila e law koko min somi yaltiɗo hay goto mi anda ɗo galle ƴit tan gandunomi ɗo hen eyyi ɗo hen tan gandu eyyi e galle sehila mum duttirɗa galle sehil ma min mbawana guila e law aɗa andi kam wiide suusa ɗofte ɓuuri yaade ha woɗɗoya wiya ko ni ɗo naati ɗo yalti kalis ma nani guila e law min ɗo gonmi ɗo mi hattanani haala kalis ma nan ɗon mbiya eyyi hokkam han hokkama nde keɗa wadde ko jiɗɗa ko ɗum ñawaki